Haray mi hiwrike on fop lalande si tawi ɗo jam. Allah taw haray ko pagaille tun woni e ndi leydi. Pagaille tun. Ɓe waɗi ɗo semblant, ɓe waɗi o sélection maɓɓe, mais ɓe faamaali taw. Ko ɗo no yimɓe ɓen ɓurata ukkude yiite maɓɓe, ko ɗo yimɓe ɓen waɗata ɓe pression ji. Mamadi, haaju Mamadi boni. Haaju Mamadi, haaju Mamadi Dumbuya boni. Daaru no woni waɗirde. C'est-à-dire, neɗɗo gooto, neɗɗo gooto sufinana jama on fop. Neɗɗo gooto. Wuɗiiɗo firti aade mum. Sonja kadi jama on fop, jama on jooɗo. C'est-à-dire ko ɗum mi yinnata wonde armée Guinée on woni ja. Sina ɗum o wata addude mercenaire ɓe, o adda Rwandais ɓe, o adda Français ɓe ko garda mo. Hara armée leydi no ɗo. Ko armée o duwa immaade e population immo sauva leydi ndi. Quelqu'un qui a juré devant tout le monde que ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Hannde tawata ɗum ɗon fof feƴƴa. Ndaare milliard ji, milliard ji ɗi ɓe woni bonude e nder saare nden. Milliard, ɓe sikki ɓe hendike action ngal, mais ɓe faamaali hay fus. Wallahi, Mamadi Doumbouya, il se trompe. Kala wontirɗo ɓaawo Mamadi Doumbouya, ino trompude Mamadi Doumbouya. Kala iwtirɗo ɓaawo Mamadi Doumbouya, ko trompugol Mamadi Doumbouya ɓe jokki. Parce que ɓe felliti Mamadi Doumbouya kadi no felliti ko hoore makko, ɗum ɗo yaata hay nokku. Ɗum ɗo ko haa seeɗa ni an tun ɓe ittugol Mamadi Doumbouya hay na ko satti fii. Puucingol ɓe fof ma ɓe pottina zen ton, classe ɓe to, naɓa ɓe maison centrale, ɗum no wayi wa yarugol ndiyam. Mi sikki noon, ɓayi onon, on miijitotaako ko feƴƴi kon, on ari, on waɗi ko ko on ɗon waɗde ɗo, ko ɗum ɗo haɗano, ko ɗum ɗo wona haɗeede, ko ɗum ɗo toujours continuoyɗon waɗde, on yaata hay nokku, on gaynaali, haaju mooɗon kadi boni kadi. Ndaare, ndaare Doumbouya hannde. Neɗɗo gooto sofinana jama on fof. Ndaare mo fiyalla. Onon noon sikkude ko ni ɓe yimɓe woni maayirde. Ndaare, on yiyaali jogo no wulla ɗo, heccanki ka réseaux sociaux ɗo, wo ko ɓe fellu mo, o maayaali, ɓe felliti mo kadi teketti makko ɗe yaltiti hakkunde mooɗon e Allah. Yimɓe duwaaɓe sauvude leydi, yimɓe duwaaɓe organiser élection rapide, hilto ko kanji militaire, ko ɓee ɗo hannde woni waɗde ko woni waɗde ɗo. Doumbouya e clan makko on fof, wallahi ɓe nanngete, ɓe waɗe on respect, ko ɓe waɗi kon fof muɗum arte ka daale koɗe maɓɓe. Yimɓe ñaawuɓe Dadis Camara en fof, hannde ko ɓen woni organisude mouvement de soutien ka leydi meɗen, fii soutenugol Doumbouya no jooɗoɗo ka leydi. Ndaare hannde, ko tawata ɗo hannde miinji ɗin, prix majji no foori hannde, no tiiɗi ngen, hannde ko ɗo ɓe ɗo narde gaspira no gaspiri o, ɓe sendira e or hakkundeji maɓɓe. Mi yeetike on hanki ka vidéo am. Min ni Amara Camara, jiwo makko mo woni imminde waɗana mo mission ji ɗin yaha étranger. Na ɓe nanngidi mo e ɗin mbuuɗi, o yeggiti 150 000 euros ka aéroport Belgique. O yeggiti ɗum. Ɓay o arti na villa wuritani mo lampanji. Villa yeyte ɗo combien de milliards? Jama acce jooɗagol ndi leydi, ko en fof kafi ndi leydi. Gooto ɓura goɗɗo e hoore ndi leydi. Doumbouya mo ɗo, himo anndi, parce que o lanni sowtude minière fof. O lanni programme ji maɓɓe ɗi ɓe heɓɓi ɗin fof. Kono so on accitaali Nene Usu kadi, so on accitaali o debbo, debbo mo yenna on, wi'a on hay on, so on accitaali on, on niisanay ko tagane ɗon arɗon aduna. On niisanay ɗum. Hannde ndaare Doumbouya. O lanni sowtude minière fof. Kankan fof o lanni sowde. Jama on no jooɗi ɗo, ɓe inna ko choix meɗen on ni, en alaa goɗɗo goo sinaa o ɗo. Nane penaale ɗaynugol hoore muɗum. Ko ɗum woni juureede ɗan a ƴooga. Rewɓe no wullira ni, rewɓe no sonjoro ni. Ɗum ɗo hannde ko fewndo ɗo. Ndaare leydi meɗen ndi no fewndo ɗo. He, Doumbouya hay nokku yahata. Doumbouya o iway ko laamu, wastay harana kanko ari ɗo. Et puis ɗo kadi batte o ari, parce que fiyo no senndiraama ko on ɓe hiɗani leydi, ko on ɓe faalana leydi moƴƴere, ko on ɓe faala yo leydi yaaru yeeso. Ndaare hannde clan seeɗa ɗino no jooɗi, no traumatisa Guinée, lanni ƴettude justice o waɗa jullere mum nde, no wuuwude jama on kala ko faala. Sariya on rewa e hoore yimɓe ɓe rewata e hoore maɓɓe. Si Allahu lanno jaɓi, ko hoore mooɗon on ɗayde, mais on niisanay ɗum. Kala mo ko ba jokkuɗon duwani ɗon, ko fenaande o duwani on, ko l'injustice on o duwanaade. Duwa fuu ko fuu mi wolanan non. Kala duwani ɗon, o duwanike fenaande. Kala mo yeetaake on goonga na giɗo mooɗon. On sikki ko men ayɓe mooɗon, mais on faamaali, on niisanay ko arano aduna. Kuu habbiiɗo ma on Doumbouya, a niisanay ɗum. Kuu habbiiɗo ma on naade, parce que aɗa faamini ɗo, a waɗi coup d'état, deuxième coup d'état, a réussi, mais a réussi sali. A jooɗotaako ɗo ma, a wona légal hannde, a wona légitime, a wonata kadi jamais aimé du peuple. A respectitaake nder ton, sa yalti kadi yaasi gere, mais sofinante kadi haa an tigi annda wawi. A wata baynude plus de 14 millions de peuple joɗɗa fanka. Wata marsude.